بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ko Radio City FM 88.1 immorde Koloma. On tolnaama kadi ka laawol kisal, haray ko tooli mooɗon, haray musidɓe julɓe tedduɓe ka Radio City FM ɗo, haray meɗen tori o yandi wallitagol oɗo radio, telemma ka publicité ji, e telemma kala ko annduɗon radio nafay on, haray addon ka radio ɗo, ɓayru kamɓe hiɓe nafirde en ɗo nafoore moolanaande, haray hiɗen geli wano si juma, juma o juma, si oɗo leer yoni, haray ko karamokooɓe men kelɗuɓe woni e hewtude ga waajo en. Haray alhamdulillahi rabbil alamina, hiɗen weltaniiɓe e ɗum, hiɗen jarniɓe kamɓe journaliste ɓe ɓen, haray noon tigi tigi on hiɗen wondi ɗo e nene men Maymuna, haray tigi tigi on hiɓe wonani en ka ɓaawo masinji to. Haray hiɗen weltaniiɓe, hiɗen jarniɓe fota, weltanooɓe kamɓe, weltano hooreeɓe maɓɓe ɓen, haa e directeur on, haa e jooma radio on, ɓe fop maɓɓe, hiɓe weltana, hiɓe du'ana, hiɓe jarna. Haray onon kadi auditeur ɓe ɓen, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray karamoko meɗen, Oustaz Mouhamadoul Amine, hiɓe salmina on. Haray tigi tigi on, hiɓe weltani on, hiɓe jarni on fota. Haray honno hiɓe weltani on moƴƴa, inchallah. Haray hannde kadi ko welo welo moolanaango, wondema hiɗen wondi e karamoko meɗen ɗo, Oustaz Ahmad, haray Ahmad Diallo, ɓeeɗo ko imamuɓe meɗen ka juulirde IDEF Bambeto ɗo, wano gelorɗon noon, haray tigi tigi on hiɗen weltaniiɓe, jarniiɓe fota, haray hannde kadi ɓe seenorani en ɗo mawdu moolanaaɗo moole. Honɗum woni ɗum? Ko neene gootoyaagal ngal ka diina. Hiɗen anndi ɗum no manki nokkeeli goo, ɗum no mankiri woɓɓe buy, ɗum no manki hannde e aduna on. Haray noon yo Allah on newnan en ɗum tabita. Haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray hiɗen wondi e maɓɓe ɗo, haa si minitaaji ɗi woni minute 35, haray on jonnaama antenne on, inchallah. Haray hiɗo waawi noddude, haray ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Tafaddal ya Oustaz. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko adii kon taw ko ɓeytugol ka maako ɗon, ɗon haray en jarni denndaangal wonanɓe en e nde nokkuure ɗo. Naam. Kippanen golleeji men ɗi, ɗi wonɗen e yiide ɗe ɗi ɗo. Naam. Ko tawata no woni nafoore e leydi men ndin e diina men kan. Na woni, Oustaz. En torki Allah ɓantu fii mooɗon. Amin. Waɗa hijaabu e mon. Amin. E moƴƴina alhaaliiji ɗin. Amin, amin. Yo Allah newnan en gollen ko o yiɗi o yarli. Amin, amin, amin. Woolen ko o yiɗi o yarli. Amin, amin, amin. Haray kadi barnaamiji ko wonɗen waɗde ɗo ko yewtereeji men, yo Allah waɗ en laɓɓinɓe anniye. Inchallah. Tawi kadi Allah waɗi woolaama, yo Allah waɗ en nani jaɓi. Amin, amin, amin. Haray kono maakirɗon non. Amin. Mawdu on ɗo kon ɗo yewde hannde ko fii neene gootoyaagal. No haani, Oustaz. Nde tawde neene gootoyaagal ngal no woni pecce nayi. Naam. Kono enen ko wootere nde wonɗen e ƴettude. On jaaraama, Oustaz. Hiɗen mari neene gootoyaagal neɗɗankeyaagal. Naam. Ɗum ɗon no woodi. Kala neɗɗo e neɗɗo Naam. hiɓe jeydi sabu neɗɗankeyaagal ngal. Naam. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon woni point arano on. Naam. Ɗimmo on hiɗen mari neene gootoyaagal hawtugol leydi, Naam. hawta nokkuure. Hiɗen mari kadi neene gootoyaagal ko enɗan, jeydugol. Naam. Hiɗen mari neene gootoyaagal ka lislaam. Naam. Donc haray mawdu men on non ko ɗon woni e jinndugol. Inchallah. E nde tawde e nokku men on ɗo, e o tammo jonnaɗen ɗo, ko ɓe tori en ko e yewtu, ko tawata no herti julɓe ɓen e no herti diina kan. Naam. Ko ɗum waɗi haray ɗo mawdu men on ɗo, ko fii ko yewti e neene gootoyaagal ngal ka lislaam. Naam, jaaraama. Haɗa sappo ɗen ko honɗum woni ngal neene gootoyaagal ɗa ɗiɗa tati. Kono Naam. ko fii ɗum ɗa woni mawdu men hannde, inchallahu taala. On jaaraama, Oustaz. Amma taren ka neɗɗankeyaagal, Naam. haray kala yimɓe wonɓe e wuurdugol, goɗɗo e goɗɗo, no woniri wo, no woniri, haray ɓe ɗaɓɓira wallondirgol e muññondiral. Naam. At-ta'awunu wa tasaamuh. No woniri, Oustaz. Ɗum ɗon Neɗɗo fof no ɗaɓɓana ɗum ɗon e terre neɗɗo. Naam. Ka o iwri wo, ka o woni wo, ko o jokki wo, ko ɗum ɗon ko mabda al insani. Amma nene gootagal hawrugol leydi ndi, ɗum ɗon kadi e hoore mum no ɗaɓɓi wallindirgol e muññondiral. Naam. No ɓeyditi ɗon jogondirgol. Naam. Kala ko tawata ɗum ɗon no woni masla, fiyo ngurndan ɗan ñiiɓu, fiyo nokku on ñiiɓu. Naam. Ɗum ɗon no fawi neɗɗanke on, haray daragol jogondira e anngal añindirgol, e anngal tooñindirgol, e anngal aybindirgol, fanɗindirira. Jaaraama. Hara ɓeeɗo wiyata ko ɓeeɗo ɓuri ɓeeɗo. Ɗum ɗon ko terrain ka hawtugol nokkuure. Si tawi ɗum ɗon tun waɗiraaka noon, haray ko ɗum woni ngurndan ɗan ɗan ñiiɓata. No woni, Oustaz. No gasa wonno, ɗan ñiiɓa ka wonunde, kono ɓernde nden ñiiɓata. Haray deeƴa. Haray deeƴa. Hara sonja no woodi. Hara sonja no woodi moƴƴa. Jooni noon eɗen anndi, tagaaɗo ko kala ko yiɗon on tigi no yanngo fof. Yanngiiji makko ɗin fof ko fii no ɓernde nden ɓuttira. On jaaraama. Ko ɗum o ɗaɓɓanta jawdi, ko ɗum o ɗaɓɓanta ganndal, ko ɗum o ɗaɓɓanta diina, ko ɗum ila akhiri, ko fii ɓernde makko nden yo deeƴu, o ɓuttina. Naam, Oustaz, ko haqiiqa. Jooni noon si tawi woni ɗum o bonni gooto e ɗiɗa, ɗon hara yo anndu hay so heɓi goɗɗum e ko ko wonno ɗaɓɓude, ɓernde nden kam nde deeƴata. Naam, no woniri. Amma nene gootoyaagal, musiɗɗoyaagal ko wiyeten kon enɗan, ɗum ɗon kadi fayin ko wallindirgol. Naam. Jogondira, yurmondira, e jippondirana, hara mo ɓe no wonani oya ka haaniri non. Naam. Donc, ɗum ɗo fof noon, sen ƴetti ɗiɗo tati kala, hiɗen waawi gol dalil mum, hiɗen waawi ƴettugo aaya gooto pet, sappo ɗen. Machallah. Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Shukran, Oustaz. Inna akramakum indallahi atqakum. Non, fof naati ɗon, Oustaz. Nene gootoyaagal neɗɗanke, naam, jeygol leydi, enɗan, fof naati e o aaya ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala o inni ko tagi en, o waɗi duhiiɗo e sonnaajo, ɗum ɗon ko fii yo ɓiɓɓe heɓo. Ballat. Kono senndugol ɗen, waɗa leƴƴi leƴƴi, waɗa ɓe portoɓe, ɓe arabu, ɓe ɓaleeɓe, ɓe daneeɓe, ɓe ɗuma. Ɗum ɗo fof ko fii yo waawe faamotireede no ngurndan ɗan ñiiɓira. On jaaraama, Oustaz. Ɓay en fof meɗen eɗen anndi, e tagaaɗo on, kono o jillondirira wo, situation makko moƴƴiri. No woniri, Oustaz, no woniri, Oustaz. Ko haqiiqa, haqiiqa. Kono o jillondira jooni, so on calculi, iwgol mon ka village mon ara ka saare, Labe, ɗum ɗon sanzanayno on seeɗa e situation. Parce que o yiida ɗon e woɓɓe ɓe woowaa jillondirde. No woniri. Kono noon iwgol mon ara ɗo kadi ko Conakry, yiya kadi woɓɓe goo kadi, ɓe woowaa jillondirde, ɓe woowaa yi'ude. Naam. Ɗon kadi ɓeyda situation seeɗa. Naam. Iwgol ɗo kadi yalta ko non non. En ndaaray tawen ko wino ko liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya. Naam. Donc haray ɗum ɗon ko hikma ilahiya, haray neɗɗo kala neɗɗo faamuɗo miijtotooɗo, o waawa yiide ɗum ɗo. Naam. No waawa semmbinde maako men on. Naam. Wa min ayati khalqu samawati wal ard, naam, wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dhalika la ayatin lil alamin. No woni, Oustaz. Donc, tagugol ɗe waɗa ɗen ɗe ɗo, ɗum ɗo fuu. Ɗum ɗo fuu ko maandeeji no anndiren Allah, gonɗinen fii makko, naam, wonande neɗɗo faamuɗo, miijitotooɗo. No woni, Oustaz. Donc, haray ɗum ɗon, haray problème wo alaa nder ton. Kanko Allah no waɗiri ni, o tagiri ɗo ni, problème fus alaa ton. Muskila on ko enen, ko honno jaɓirɗen ɗum ɗo? Hiɗen jaɓi, hiɗen reconnaisse, hiɗen jogiti no haani jogitorde ka, en jogitoraani jogitoraka. Ɗum ɗon haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal. Naam. Ko ɗum waɗi haray ɗo e yilto ka mawdu meɗen, al ukhuwatul islamiyya. On jaaraama, Oustaz. Diina men kan, ka waɗi en huunde wootere. Naam. Ka finde wo, ka huuwondiral, no woni, ka dewal. No woni, Oustaz. Islam men on, o ara o inni ɓeeɗo e waɗ ɗum ɗo, ɓeeɗo e waɗ ɗum ɗo. Pellet ɗum. Kala ko yamiraa ko en fop, pellet, rijalan wa nisaa. No woni, Oustaz. Déjà o waɗi, o wi si tawi goɗɗo o hellifaama, ko fawaa kon kanko e mawɗo mo duuɓi 70 ma 80, ko huunde wootere. No woni, Oustaz. Donc ɗum ɗon ko bi maana ko holli wonde fokkitande nden mabda on ko gooto. No woniri. Donc jooni noon nde wonnoo ko no woni diina men kan, haa déjà ɓe ɓanni en ka neene gootoyaagal lislaamu, haa tawi ɗum ɗon ɓuri hay enɗan ɗan tiiɗugol. Naam, no woniri, no woniri. Parce que Allah ti ko wi en, "Innamal mu'minuna ikhwatun." No woniri. Ikhwatun. No woniri, Oustaz. Fa aslihu bayna akhawaykum. Naam, no woniri. Donc kala neɗɗo gonɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala, o jaɓi nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hay si on nantondirta, ko neene gooto ma no. No woniri. Te ɗa du'ano hoore ma, ɗa du'a mo du'anaade. Naam. Ɗum ɗon ko huunde yowtirde e iimaanu ma on, yowtirde e diina ma kan. Ko yiɗanɗaa hoore makko, eɗa duwa mo yiɗangol. Ɗum ko ɗum woni ko ɗaɓɓiraɗaa ka diina ma. Parce que no sallam no maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." A waawataa gonɗingol an julɗo on, hara iimaanu on ko nafayɗo ma goɗɗum. Bi maana hara ko wallayɗo ma waɗa ko haani, acca ko haani accude, haa tawata hiɗa yiɗani hoore ma, hiɗa yiɗani jamaa on ko yiɗanɗaa hoore ma ko. No woniri, Ustaz. Haa tawa hiɗa yiɗani jamaa on ko yiɗanɗaa hoore ma ko. No woniri, Ustaz. Neen so sallam ɓe maaki, "Al muslimu akhul muslim." Kala julɗo yo anndu julɓe ɓen ko musiɓɓe makko. Jooni noon ɓayɗa anndi ko musiɓɓe ma, immo daroɗaa, jogitoɗaa programme ji, an e ɓee ɗon waɗi noon ta'ayush, ko honno wuuridirirton, ko honno huwwondirirton. Ɓay no annduɗaa aɗa yiɗa huli, ta tooñu enɗam ma ɗam ma neene gooto ma on, haray anndu ɗo oo ɗo kadi ko neene gooto ma ni. Naam, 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 Ustaz. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala kanko o yewti, sen ndaari ka Sourate Al Imran no yewtir noon. O wi, "Waɗu soubassement. Heɓen no jogondiren." Naam. O wi, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." No woniri, Ustaz. Donc, enen julɓe ɓen en heɓay mabda gooto. Naam. En fof gonɗinen Allah. Naam, Ustaz. Jaɓen Nelaaɗo men sallam. Jaɓen ko Lislaam o wi'i kon, e hoore no wi'iraa non. Naam. Heɓen no yaadire. Naam. Ko si tawi ɓeeɗa ƴetti ɗum ɗa, ɓeeɗa ƴetti ɗum ɗa, ko ɗon woni mabda khilaf. Déjà lurral ngal haray fuɗɗi ka départ. Naam, Ustaz. Donc o inni, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." No woniri, Ustaz. O yilti o wi en, "Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum." No woniri, Ustaz. Anndite, ado Lislaam arde e mon, onon julɓe ɓen. Pellet. Ma ɓaawo arde, ronkuɗon ƴettude gollitira. Tuma wonɗon hiɗon añdirde, yilti, jooni Allah subhanahu wa ta'ala o feppindiri ɓerɗe mon ɗen. Wonɗon huunde wootere. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. No woniri, Ustaz. Donc, diina men kan, si en jaɓii ka, en faami, en jogitike, waɗi fuɗɗande nde wootere, darande nde wootere, Naam. ɗum ɗon tun yoni neene gootoyaagal. No woniri, no woniri. Enen julɓe ɓen. Donc, haray en waawi wiide, lurralji ko jogiɗen e muskilaaji ko jogiɗen enen julɓe ɓen kon, ɗum ɗon haray ko ka faljere meɗen, ka diina men, maa ka raɓɓinɗinagol faamugol meɗen diina men ka woni e waɗde ɗum ɗon. Naam, ko no woniri, Ustaz, no woniri, no woniri. Si naa ɗum, haray e wonay huunde wootere, jogondiren. Pellet ɗum, Ustaz. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko kamɓe woni qudwa wonande enen julɓe ɓen fof. Pellet. Allah subhanahu wa ta'ala kanko tigi o wi'i en, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Pellet. Déjà na ñentingol tun, ko ñentinteeɗo moƴƴuɗo. No woni, Ustaz. Pellet. Uswatun hasana, kadi na ɗum ɗon tun. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. No woni, Ustaz. Pellet, Ustaz. Tawayɗo no faala Allah, no faala laakara yo moƴƴir ɗum, ko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o ñentinta. Pellet. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko ɗum ɗo ɓe wanno kamɓe. Ɓe etino ngal neene gootoyaagal ɗo ɓe waɗi ngal. Ka da'awa wo, ka mahugol dawla o wo. Pellet, Ustaz. Ka moƴƴingol diina ka wo, ka moƴƴingol leydi ndi wo, ka wonetee ɗon. Pellet. En taway jaka Makka, nde nden no nde reeniree. Naam. Onon julɓe ɓe wonee huunde wootere. Naam. Wallindiron. Yo Allah newnan en ɗum ka leydi men ɗo. Ko ɗum torɗen Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, inchallah. Jooni noon Madinatul Munawwara, ɗon neene gootoyaagal ngal en taway ko ɓe waɗi ɗon kon, ko fii yo diina ka ñiiɓu, e fii yo leydi ndin ñiiɓu. Naam, naam, naam. Ko no woniri, Ustaz. No woniri. Parce que Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, no gelorɗen noon, Naam. ɓe humindirno buy e sahaabaaɓe ɓen, waata maakugol ɓe fof. Parce que ɗum ɗo, e yewtere ko yewtee ɗo kon, nde wonno nokku men on ɗo ko kafaaɗo buy, ara e rewa ɗo. Ko yaa ƴettu e nder yewtere ma nde 20 e nder 100 yewta. Jaaraama, jaaraama, albarka ma de weltani on. Ma 10 e nder 100. Jaaraama. Donc, Nelaaɗo on sallam no tawanooɓe ɓe humindiri, ɓe wi onon ɗo ko neene gooto. Ko on baaba gooto onon ɗo. Ja'far bun Abi Talib, kanko e Maaz bun Jabal. Machallah. Ɓe inni onon ɗo aree ɗo. Machallah. On yumma gooto, ben gooto, hawtuɓe ko hawtee fof yehe. Allahu akbar. Allahu akbar. Ɗum ɗon ɓe waɗuno ɗum. Ɓe ƴetti Hamza bun Abdul Muttalib, on anndi ko bappa maɓɓe. Naam. On ɗon e Zayd bun Harisa. Naam. Ɓe yetti Aboubacrin Siddiq radiallahu anhu, wondude e Kharija bun Zuhair. Machallah. Ɓe ni onon ɗo ko Allahu akbar. Donc, Nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe wanno. Donc, en andi jaka ko Ibnu Abdul Barr wi kon ɗaɗen, ɓe wanno nene goto ko nowu.